Assalamu alaikum bandirabe musibe teddube yebi yankobe Winndere-tv onon kala on calminama e mbadi kuktidinde caggal calminama non ko yettude Allah e julde annabi sallallahu alaihi wasallam e yettude jinnabe men ko wona dum ko non bandirabe eden gandi émission meden fodde ko umsiba debbo mo hore fonde cilbu muy jaabe walanto on dum hande non gartaten ko kewi ko mbade sikki ko kewi ko humpani hay goto ha tenti non to gandanda hore ma ko ton to Dubai sen bi émission fodde non debbo fo ne foti andude fodde mum debbo fo ne foti andude ko foti wadde debbo fo ne foti andude to fawata koyngal mudum en foti miijaade kadi jango nde wonno so tawi andi fodde mata ma won ka wadani garten ko kewi Dubai ko bandirabe musibe teddube Allah tagi ko no fondani il fallait que yimbe be gartir hakkilaji moy no fewi jawdi wana an rokor hore ma ko Allah rokkat ma kadi yato en fesse e ma kono won hen bier ko ene porsa dañal no dañirda fo ene moƴƴi so tawi a wuju jaafodon so tawi a fen so tawi a jin no bawda dañirde fof an yo wieten a dañi jawdi bandirabe won jawdi ndi dañata hande so tawi a lelima a danota ko dum woni ko kewi Dubai ko bandam yen holno neddo wadita image to tawi tan ka neddo ala wonde noppi ma ka neddo ala wonde hakkilantagal ma ala yaha ala wadi den don gede bonde hay so tawi ka asuudu yimbe be kam eden gandi alla ne time ma ene darma kadi eden gandi malaikaji nane e baleba ma dum tan so tawi neddo ene miiju dum ma won ka wadani min mi jabi pergutuda gotol wiye ko hoddiro kono mi wadi mi watti dum koy tayare jeya kadi ko buri hen hewde e be biya won hen ko makro mi jabi on dendini yimbe on badi contrat modon on jehi so tawi on gandano ko nawi on to so ndi ha ton on gandi ko dum do woni golle de biodon de bandamen on bay rutade caggal te haydara tawra on hen kono non so tawi on kollama kalistan bandamen jaribi don son badi dum gotol duttito don jahon kadi garton biyon on gandano won ko ganduda kadi ko an jabanto dum hoore ma sa yi gotol andi ko dum don a arti sa wiyama nyalla wonde rutto a ruttorha won hen nan do hen en be ko commerçante en jaha hande gono ton lewru lebbi didi lebbi tati bandam en so tawi ala haydara anawata wana kaani wana follere wana haydara ko marchandise mo gittata do hen biya ala ya hon so tawi dum jari cotta kadi marchandise ma gartira ala ko sakko selma belnoto da biya mbaɗa yaha Dubai mbaɗa adduya marchandise banda wona ton lewru lebbi didi taw non be to jaada do ko dum woni ko ƴeewoyta holko saabi parce que ya won appartement mo ganduda hen ko temedere ujunere jobata ya won ƴettu oto mo ganduda ko 4x4 ya won hen ala wadi sinab yimbe ene darma ya habu oruji ya jogo sac ya bon comti moƴƴi jonno oyto anda an holno dañirda dum kono ane horma ala ndi don jida sabsa lili ma danata kadi din don jawdi en hulbini nyamde kadi adañi hen bakkotuji di gasata sabu din don jaw won hen ko hen nawanta serno mumen woni ziyaruji so tawi événement wadi ko hen gittata won hen ene kadduna hen yumumen e ba mumen won he ene nawa hay yumumen ko ganda hoore ma ben barata ziyare Cheikhna Ahmed Tidiane Sharif radiyallahu ta'ala anhu dum don kadi eden gandu ko hunde fonde yurnitede hunde fonde ƴeewede kadi ko buri hen bonde bandam yen ene wawi addande en rafi do e nder leydi men sabu ko wiya capande nayo neddo e tato walla wiye e nayo so ben don jehi won hen en goppi jom galleji mumen e biyan kam fof be ngala worbe won woppi do hen galleji mumen en jehi en biya ko gaddo be marchandise won woppi be galleji mumen en biya kanyum yen ko yaabe en gadduya marchandise won woppi be besguji mumen banda men a yehi se en ji ko kewi ton ko dum don wondude e mala garta gonda e jom galle ma so tawi jom galle ma ko rewbe tato jogi wala ko rewbe jido jogi woni an a boomi ko jom galle ma a boomi ben don dum don holto faya holto hucca te eden gandi kala gondudo e mala ma won rafi mo koccuda hen arabi hoore ma arabi jom galle ma raabi rewbe heddibe dum eden poti yurnata dum e kadi mo gandanda hoore ma an e hoore ma a tottama din don jawdi tottoda ndi ma tare mbade e dow ma ko weddoto no caggal ladde walla mbiyen caggal wuro ma wadi e dow ma wadi e nder hunuko ma nyaama dum est ce que on don rafi ala wawi dadde hen ha mbawa nyamde din don jawdi sabu miijo din don jawdi ala wawi safra dum jango e jam neddo yo artir hakkile mudum jogo ndimago mudum wana ko jiida fo biya ma daña no dañirda fo ene moƴƴi no mbadirda fo ene moƴƴi bandam en to so tawi alili adanata ko gatten hakkilaji meden no fewi sabu dum do ko koyer majjata maytata tanirabe jaatirabe bonna leñol ma fof won ko ganduda kadi ni hetsini bandam en alibiya ka neddo ala wonde noppi ma ala wonde hakkille ma alla ko gondata so wona rawandu time ma
ene wondema anka neddo goddum sabu hay babni yida wiede kala ne biida dum tikkat a yeto o rumtoma ala ko halno neddo an e hoorema ala ko kuccita so wona rawandu ene wondema ala ko kuccita so wona taare ene badema ala ko kuccita so wona hunuko ma ko wadata no caggal ladde wade e hunuko ma bandirabe won wiyobe ko neddo kono ben gona neddo ko adi wiide neddo ko juudo ko adi wiide an ada woni neddo ko hakkilantagal e wedde ko neddo foti wadde kon sa wadani ko neddo foti wadde tan an a wattake classé e neddo dum no jawdu no dañira fo ne moji bandirabe gila aduna dida ala fof façon bonande mo yimbe nanani ala fof façon bonande mo yimbe jiyani kono hono dum kam meeda ka yiyede meeda ka nanede neddo ajjo taare ene badema neddo ajjo ene yalti hunuko ma nyaama dum ko do tan yiya dum non bandirabe ko baye banno ha kalka ko dum jombani en so tawi dum do e nani e der leydi ndi nani do hen ene yiye e kala saha ene wade kala saha jombani dum do hepto en dum do bandirabe musidbe teddube ko musiba wonno debbo mo hor fonde cili bu muy jaabi mi rokko on rendez-vous inshallah rabbi e yewtere wonde sallahu lamdo jabi Allah jaarama on jaarama